أرميا ذكروا إذ بخت نصر في تدمير عربهم حمل روندد معد ونند أورو غوركو لشام فيود سام رو وياد روندد مند أرميا ذكروا بمبيكو أرميا عندما عبدو كوي تانرابي بنلاد الله يلتي وهنا جيا on saha non de buktu nasara naati e bani israila en ene halka ɗumen on saha ma addu ko ɗon woni ma addu noon so maayi tan te ma addu koye mum nelaɗo Allah jogoɗo yaltoyde on saha noon biyeteɗo anani de armiya rondi ma addu nawi ɗum ha ɗum Sham ɗum woni zakaruɓe kaali hamla donagol ma addin li shamin ma addu ronede nawede Sham wiyama rodimo armiya i sabu i tumande buktu nassara oɗo gorko kefeero ene wiye buktu nassara fi tadmiri e kalkugol urbihim arabe ma nde buktu nassara yeneme ɓene wara ene wara tan ne wara woppani so woppani ne wawi warade goɗɗo ɓe doodi ma addu armiya wujji ma addu tawi ɗum fa ɗum bangge goɗɗo nde wonno annore nelaɗo koye makko wonno ñande he li annahum sabu kamɓe eywa gorko goto wiya Muhammad bun Isaaka o wi bani Israila en caggal nde ɓe dutti to Babila ɓe gummi Babila ɓe garti Baytul Muqaddas ɓe gummi leydi ne wiya Sham alhaali maɓɓe hankandi yuɓɓi ɓe ceerani eɓe mbaɗa ko bonandeji eɓe anani de hankandi eɓe mbaɗa ko boni ko anani eywa lam yazalu yahdisuna al ahdasa eɓe mbaɗa ko beela wa wadallahu alayhim bi fadlihi wa rahmatihi Allah kañum hokkaɓe kala koɓe jiɗi ene waɗa ɓe noon hokkaɓe ɗum ɓe dutti kadi ɓe gone warde annabaɓe ɗum woni fa Aliou wi fa fariqan kazzabu o fariqan yaktuluna en fedde ɓe mbari en fedde ɓe penni onon Allah wiiri ɓe mbari Zakaria mbari annabi Yahya ɓe jiɗi warde Isa ɗum woni li annahum saabu kamɓe bani Israila en hurumatillahi hurumaji Allah gada hataku ɓe koɓɓiti ɓe kunci ey li annahum gada hataku hurumatillahi saabu kamɓe ɓe koɓɓiti masalan hurumaji Allah ɓe kunci ɗum ɓe pour o ɗum o wi sabu katalul anbiya ɓe mbari annabaɓe anbiya Allahi ɓe mbari annabaɓe Allah min jurami e bakka haydara mbaɗani ɓe mbaɗi ɗumen إذ كان حامل نور الله كان على حفظ الإله بلا شك ولا تهم السبب كان لاتي محامل نور الله دوني دو أنور الله كان أون ونتا على حفظ الإله on koye nden ko Allah wonata bila sakkin ko alda sikki wala tumi tumu yala toni annore nelaɗo Allah o kay on kay waɗata ɗum tagi mo nawete ñanden annore ne wonno koye biyeteɗo armi ko koye ma abdou wana mbiɗen Mamadou bun Abdullah bun Abdullah bun Abdou Mudalib bun Hasim bun Abdou Mana bun Kaab bun Kaabu bun Luway bun Ghalib bun Fir bun Malik bun Nadr bun Kinam bun Khizam bun Madaka bun Ilyas bun Nadr bun Maad enen ko ma addu wonno enen annore makko ko ma addu wonno eggani ɗon ndeke wadde ma addu waratake ha tagi addu dongnede woni kanko Alaji Mari wi e sabu kana laatima hamila nurillahi doniɗo annore Allah kana ala himdillahi o wonata koye nden ko Allah bila sakkin wala tohabi wa qila fal malakani lahamilani bihi wa dha hadisu ibn Abbas akhil hikami o qila wiyama fal malakani ko malaikaji ɗiɗi alhamilani bihi wiyama wona armiya nayum rowndimo ko malaikaji ɗiɗi waza konngol bingol nongol hadis ibn Abbas ɗum ko hadis ibnu Abbas on wi noon ɗum ko on wi noon ɗum ko on wi noon ibnu Abbas wiyama ko malaikaji dondimo jaltinimo kanko ma abdu akhil hikami joom gandal wa qila adnanu fal mahmulu waliduhu wal awwalul aktharul asfa min al kalim wa qila wiyama ala do joginoɗo annore nelaɗo Allah adnanu ñanden ko adnan wonno wona ko maad e adnan wona ko adnan annore nde wonno koye mum fal mahmulu domaɗaɗo o walido o woni bam makko woni maaddu bun maaddi bun adnan bun adnan nizar bun maaddi
bun adnan wiyama ko adnan e adnan noon wiyama dowanaɗo o ko bam makko annore nelaɗo Allah wonno ñanden koye adnan kono noon donanoɗo o ko bam makko kono wal awwalu konngol gadigol wiyede ko ma addu ko on ronda al aksaru ngol konngol ɓuri heewde al asfa ngol ɓuri laabde minal kalimi e konngol ɗi fof wonde ko ma addu nawa ɗum ɓuri laabde o bohto nassara isniranuhu hamudat raddu ma addan ila ahwalihi lkarami o bohto nassara oɗo keefero isniranuhu tumade jeydi makko hamudata ñifi an kadi hareji gasi raddu ɓe gartiri ma addan oɗo ila ahwalihi fewde kawmiraɓe alkarami tedduɗo nde bohto nassara hankadi haare mum gasi événement o gasi ma addu dognanoɗo artira o hum kanko ma addu e wondiɓe makko bagaya goni kedde wulatil bayti heeɓe suudu nelaɗo Allah hina idi on saaha to nelaɗo Allah haaji ne yalta e mum ɓe yaltunoɓe annabi Ismaïla ɓe oɗo ma addu koye kedde ɓen jeeya yaltuɓe annabi Ismaïla ɓe nelaɗo Allah jogori yaltude ɓe ko kedde ɓe o hum kamɓe bagaya woni kedde wulatil bayti heeɓe suudu kaaba ndu hina idin on saaha wa zawwajuhu ɓe desnimo debbo ɓe dokkimo debbo ene wiye Mu'anatu bintu Jawsham noon debbo mo ɓe desnimo o ko noon wiyete on leña jeeya koye leñol Durhum on ɗon jibini Nizar Nizar jibini Ganasu Ganasu jibini Ganasatu Ganasatu ɗo Nizar jibini o jibini kanko o debbo o Mu'anatu o on jibini Nizar jibini Ganasu jibini Ganasatu jibini Gada'atu jibini Iyadu kanko jibini ɗe ma addu noon ñande hen kanko woni kohowo dendagal ko yalte adana fof kanko woni kohowo faami wona ko bun ma addu bun Nizar ay Nizar jibini ma addu noon jibini hen nelaɗo Allah ay yaltane Ganasatu yaltane Guda'atu yaltane Iyad ɓe fof yaltan koye Nizar nelaɗo je wonno koye keeci Nizar faya husna ya ko ɓuri yodde ihtilaɗihim jillodiral maɓɓe la qabana affana fi mughiratin